Tono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towngal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaaba. yaro yawaran ko jinmi ko nuɗɗina probléme o e leydi neɗɗo kadi yo yed jam an aɗa andi babam kañum haala tan aɗa andi kadi mon destour makko leydi jimmin ari ɗo mbeɗa haalde ma min kinema an faama ko an yiɗi so wi faama mo namour ko bonnantuma ene bonna vraiment ko bonnantuma vraiment aɗa andi yaasi min mi añaande bamma kono bamma ko kon non bamma ko kon an oɗo ko debbo desaɗo oɗo rokkama gorko ha pari wallahi sinno ko ɓuri gureji arabe wonno tawatno ko hirsama ɓooyi tawno ko hirsama par ce que l'islam wi debbo janene hay goto fotani rewde debbo janene ko gorko muɗum gorko janene ko gorko muɗum kono min c'est pas bamma woni koye hanguede ou bien qu'est-ce qui se passe quoi an mata an a nanani ko faama wimi min huno ko faama no fram wi kam goggol min mbiɗa yiyoro yidde no ganduɗa mi natti ɗum wawde muñde hankkadi ko yero tan jinmi adunam hay somi lelima jamma ko yero koyɗe mum an ɗum yonanima si wadde kasi wadde an mbiɗo faama mo namour ha janggo yo wi an faama ko an yiɗi inde mo namour o derasata kam min mi yiɗa nande tan inde mo namour o inde ummo e huno ko neɗɗo goɗɗo so taw ko debbo oɗo wawi famde a faami so taw ko gorko ɓerdam jaɓata ɗum eyyi kono hande so tawi no woni no yiɗama so goɗɗo wimo mo namour musma kono an ko an yiɗa an kay taade ko an yiɗa so goɗɗo wi noon ko haydar min o wi kam ko an tan o yiyata o yiyani hay goto ay nene ko kewiɗo e galle foof ala tekkiɗo rondi so wona an désordre baɗoɗo yero watta ko foof ko an rokkimo on courage saabu guila garɗa e galle he premièrement jour yero ari noddumami nder suudu mbimami yero ko ni kalanmami action ji ɗi foof no yaari ƴettuɗamo noon pawɗamo dow nannuɗa e hoore makko nde ko ganduɗa wonata a faami ko ɗum saabi hankkadine o sikki kanko woni hen aɗa andi puyɗo wiraki ko an jeeyi wiyete ko hen jeeɗa ha joni noon o monɗo fusa galle hiiri weeti ala baɗɗo so wona an te ala ko mbawanɗemo babam ala ɗo bari kacca min mi andino hen hunde oɗo yero aɗa andi nde bayram min mo nde kam wonani o wayi nde bayram min mo nde ɗaccanmin mo ɗo nde kam ɗi wiye haqqillo fuɗɗi yaade yahani min kay ko ɗum cikkunomi ha hande woni e kanko ɗon kam diwama yero min nayimo ha rafilel mbaw o woni toon haw tampi ayno wonirɗo e galle he ko noon o wonirno toon ɓe gande makko ɓe noddi min ɓe mbi yomin nawtuma galle ala ko ɓe mbawanimo aɗa andi kangaɗo kam si ha hôpital wi ala ko wawanma hankkadi wona yimɓe galle mbawantuma ha min ɗum waɗi mboɗo andi nde gummoɗɗa ɗo nde yero wayani bujirade nden kam omo hersanno ni walla o hula seeɗa
babam no woni ɗo so hartimomo o régla babam joni ala ɗo ha ko enen rewɓe ngoni ɗo mam modi ala ko wawani yero yimam modi ɗi ronkani hoore mum sako goɗɗo wadde gasi ko ɗum tagi gila adan nde garɗa nde noddumami kaldume e ma tan a fonno annene wadde mo nomin mbaɗi mo ni saabu minen korkaji ɗiɗo fof ko minen e makko gondi emin gandi nomin gurdanno e makko ko masala ha sa arde makko doole ko kangaɗo kewɗo doole ɓernde makko de ko an tan hen tekkere ay sona yidde makko nenam habuno hen tekkere kilo mo wuuri gasi wadde ɗum woni probléme ɗum noon taade yimɓe ko hoorɓe koye korko yimɓe goni kadi ko min ñaaguima aɗani min an ka sehilam si wona woppir noon haala ka eyi yimɓe kadi koore jaam aɗani gorko kadi no muusi wona eyi mami wattu ɗum hakkille Ah. kono haalde e makko yo woppu kañum ne Mami wiide haala. monamo min mi rokkimo seeri omo wawi wiide seeri omo wawi wiide kala ko yiide wiide kono inde monnamoɗo ko min jeeyi Ah, ko an tan goto jeeyi min tan goto jeeyi eyyi kono noon o haalanam ko mbimami ko woppu haala ka mami haalde makko kono an hatta ko an faama bamma yiɗi ko kon quoi billahi bamma ko kon ha rutti kadi bamma rutti woni haasido mbaɗa anda moori kanko noddi moori bamma ko haasido Honde o ko noddi kon Moori? ana anda bamma ko haasido ko kon joni noon nan ɗon an kayre so on ɗo ƴagoyɗa ma ƴeeweyam kam kono an ko jiɗɗa haalde fof ko ɗum kalta min da jinmi koya woppu haala ka faama ko an yiɗi hannde ko an yiɗi jango te sa woni ɗo ɗa haaɓe faama ne wawi finde ni wi woppima si wona si haade makko woppude ma nani noon mamadou ali si koko bonno koko jamno faama joni noon nan ɗon noon joni noon taade ko mamadou an yiɗi ali mboolo biran tawan moom ay noon mamadou ali kam so wi omo jamma faama kam ko mboolo biran tawan moom kanko mo jogui jeet debbo makko wawa hadde debbo makko eyyi holko noon ene waɗa haalanma min mbeɗa mi yaa mbeɗa fewno yakkumtade mbimam ko anna mamadou ali an sa yeehi mboolo wi mamadou ali so renani so woppani boyam o mi kasat guel makko o wima noon woni selli non mamadou ali mboolo biran min mamadou ali si mboɗo andi ɓinguel makko hawa si wimo so hawa si wi hawa si so handani e bammakko mboolo biran tawa moom mi hela koyde diddi fof mi waɗi ɗum handicapé eyyi ka handicapé jilotama jiɗa sellani andinama ɗon kacca aɗo andi fulɓe mbi gandal ardaki yeeso so gandal ɗi ardino yeeso est ce que min miɗo haalatno ɗum ɗo foof e yero nene gandal arda kono Min kay mi haaltano. min ganduɗo mi haalnima an kay wi jaggirɗa ko haala cukalel walla ko haala janɗo e saret ala pour am way ko ɓi gorgol moɗon pour amon toñatmo tan ala ɗum tan de min dewdiɗo ne yero min mi andano ko ɗakkitiɗo hankkadi fini mi andano so foof makko yeehi mais ɗum ɗo hande mi tini ɗum mi andi hankkadi situation to tolni ɗo a waɗi hankanti taƴi fiɓotako omona waɗa ko wela omo yaha omo arta ko wela minen min cerdi tan ha ƴiƴama men foof darima ha welno kam kangaɗo taw ala doole taw ko kañum yimɓe poti mais kangaɗo mo ganduɗa ɓuuri yimɓe doole on hol ceerdowo ɗum ɗum holno wawa te an mi teskitima kala ne haare are wadde galle tato ka ala ɗo mi anda waɗa ɗum exprès ƴurɓamo Ayi. o jiiɓo ay jaaha an hara toñam mi toñanima de aɗa ko toñam min e gogo yasin tan gonata ɗo emin ceerda i wona onon gondi ɗo e hiyera kono an e onon ɓuuri faama andude jikku makko mbimi an e faama min kay ma taw ko allah tan lootimi riddammi kay mi yaha par ce que min bone yero kam mi wawanani Min mi ɗum yaltinanima koyngal hen. makko min kam mi wawa ɗum mi yaltinanima hen a wawa wadde ko mbatta ha para Ah, ah. kala nde bone ari foof tawa an a tawaka bone koye amen tan yantata minen kadi i ɗum de ina hawni kam artir ha a toñi yimɓe de darani kada waɗa neɗo miskino foof ko an Sara Maimouna chicken ko gertogal e ɗemgal angale debbo guurɗo to dowlaji dendude Amérique nokko notirtoɗo choléra do no jogui sen mum yutti ɗo jangina nde fuuli fuutankoɓe guilay gandi men ha e fina tawa men so gosi mum so karo mum cakiri mum ha e laru mbahal e ko nendi hen sa waɗi abonné e sen mum yutti jiya holno hanki men defirten holno tubakoɓe defira ana andi ko mbawɗa kewnude dowlaji dendude Amérique e kala ko takki choléra do kala hen jiɗɗo commandude nodda ɗum addanma ana andi ko mariage ko indi ha e anniversaire walla ni ko événement diini kala hen ko mbawɗa jogade jokkodir e nde ɗo tongol waɗa indicatif Amérique Sara Maimouna chicken
ça va hande mi arani haɓede faman mi arani pour haare walla duktude ma an 1 2 3 aran mbiya ɗum ni pourquoi ɗum haal haaju ma jaha lawol ma ɓuuri an wimi ɗo to mbeɗa forma tan mbiya aɗa fiyami annen Bouba mais c'est bon nice mais an mbiyata oɗo Yoro mo mbiyata o noon Babou ko woni ka jiiɗom comme jiɗɗo tan andude seeɗa e makko pour mo wawa andude no mbaɗi eyi holɗum ko no wayi kanko joolo ko dabɓo ko a jogii photo makko haaju ma ala e no wayi min mi jiɗɗo walludema hannde Bouba wallahi jiɗmi tan ko walludema cikkannomi sakka e ciiɗom a yiyanimo ko namdotoɗa kam e makko no wawi a taw yiyanimo a yiitanimo no wawi taw mi yiyimo Ayyanimo. taw mi annda ko kanko woni noon jonno onon on ɓoydi haalnam seeɗa pour comme ça mi annda histoire mon seeɗa min ɓoydi kay kanko resnoma ɗum ko resimi ha joni ceergal ngal ko inde ceergal tan eyi saabu luwa o wi so gorko seeri debbo so debbo yaadani hen ngal ɗon ceergal wona ceergal kono mbaɗa jogui hen participation ok jonno onon jiɗdirno e fof dal kanko mi yiɗnoma an aɗa yiɗnoma mi namde tan Bouba min mbaɗa anduno ko ɗum jiɗɗa min mbaɗa anduno ko ɗum jiɗɗa joni noon kanko mine makko exemple mine makko holon faɗi ko boɗejo ko teint noir ko jooɗo aɗan jala de Mori ana wayri galle ko woni mbar ko jam ko jam kay ko jam de an gila lor mbadduɗa Yero ha hande mi yiyani ma gartuɗa toon wallahi balti kam nanguta kañum tay ayi Mori Yero rokkani men jam e galle o ñande hen noon mi weltima way piggal ngal ha hande koko manki sinno ko concours mi wiya ko 40 mbaɗɗa ngol to lawol a fiinomo ha joɗɗa e dow makko aɗa waɗa demande photo ɗum woni 100%. te a Yero ko mbappa a yiiloto weduru yiiloru mate ala sawru miɗo jogui sawru kay o mi haɓatami ko miɗo fiyama sawru mi fiyanmo ni naturellement par ce que kanko gogo Yacine hokkuma sens par ce que so mi yiiɗi fiilemo tan kanko daroto e yeesam ko noon o wayi so yii rewɓe ɗemgal ngal mawnat wallahi Yoro te a Yero armi haalat ma hunde e Yero ɗo aɗa fiyamo o ɓulani o wopatama min de mbiɗa anndi de Yoro kanko min e makko somi kawremo koye lawol somi wima rewni lawol oɗon o rewa o fawta hen sadade wa janden yo yettu gogo oɗe nan wiyete yo yettu gogo mo mbimi he wallahi yo yettu ko way noon aɗa herta Yacine fotmo e beddaji o kala to jiiɗa Yero nen sorta fotmo e beddaji jilɗa weduruma moƴƴuru saɗa fiyamo fiimo tan koye dande anani ay min gila tolnimi hen de guiƴam sen baddino mbaɗa hirsiwa galle mon guese paɗanmami mi fiima ha manako yenema an sa natte e wuuro ngo yimɓe jiyat tan aɗa neehi anani ko noon jinmi mbanna kam Yero an Yoro kanko ɓurma annude haare o gasani taw omani ɗum no feewi eyyi omani ɗum woto gas Yoro mine mo ken ɗum kon an mon amour ma wi tan o añ kanko jeeyi mon amour te mon amour ko tubakoɓe mbaɗi ɗum créé wallahi so añi mo amour momayde hay min kay mbaɗa wiya mon amour to way min accrochage o hakkude men minen ɗiɗo mi watti hen tampude an rento ka mawɗo de kam mawɗo ɗum woni probléme o an gila garmi ɗo e galle he aɗa haala aɗa yaaha aɗa arta to jooɗi fof jooɗɗa min mbaɗanno aɗa noppi mide min ɓuuri andude ma jal kay jal mbeɗa nobbma de an mbeɗa anduno aɗa noppi kam kono mi haalanma min mi nobanima an a takani kam ummade sa woni no kacitari mi wiyat mi harani yooɓe gaddanam goɗɗum min ko Yero jinmi Yero woni guitam Yero woni noppam Yero woni hunukam Yero woni juuɗam woni koyɗam Yero min ko konko jinmi
Ok, min John. mi yiɗni tan mbatton an a hersata sah ko fotino lewru korka koora aɗa wi aɗa waɗa gération mi yahan mbiɗa gére ma de hersani wona ko ɗum gonɗa e wadde artira mbiɗa kadi gére kam kono yaro ɓuurma hanguede a yaro somi haalnimo yaro haare tan yiiɗi te ko haare tan o wawi buwe womre wotere maya womre wotere maya ayni jam ɓogge nde haadi wino gérami wona wino ɗo mo ƴama mi hawnudde goggo yaasi mbimo mi nodda yaro o yalti hen ha laaɓi cer ya namdo haadi diallo joni yo buwe heɗum ɗo aɗa nani mbiman min bardanema mi meeɗa bardema nande ɓuurje yaro kam ceelani et puis joni ana matten ƴeew ko ɓuuri webde ko jeen police jeen police après mbaɗen déclaré wona joni inde makko min mi wujjani mi fenani mi warani hoore yo allah dandame ma buubel an allah heedi kame ma yo allah dandame ma allah heedi kame ma mi haadirani seesa an haala police a nawani yumma police a nawani bamma police jiiɗa nawde mi police allah heedi kame ma min waɗimi ummade ko ɓerdam eyyi police ko pour walludema wona pour addanen probléme racine dema fleur eyyi ƴiyel ɓerdam mbaɗi kam ummade min police waɗanimi ummade allah heedi kame ma police allah heedi kame ma an cikira police jawaton tan fof probléme hani police am pour walludema e jaa toon kalnami probléme ma kalnami inde yewde no wawi taw kamni se mbawi localisé allah danname ma woto wallam ande a welani wallude sah ande an il faut wadde yimɓe ƴewama solution min ko ɗum haɗimi dañde identité joni holɗum mbatta joni ɗo hen joni holɗum woni solution anje yaade police ɗum waɗi min ha joni mi dañani identité mi wino chef de village amen o yo fewnam identité o yo wa fewnudanma o wiya mami yaha ha police min mi yahani allah heedi kame ma kam mi naji quoi anan ƴew wallahi mami haalan joni ko par force joni e jahat police soit gendarme par ce que ɗum ɗo il faut yimɓe trouver mbimami ɗum haɗimi dañde identité ɗum haɗimi dañde identité nawani yumma nawani bamma mbiyaɗa nawami a nawata kam wallahi mami wi yaro ka baɗantonor kam ceppal wallahi mami wimo noon mami wima aɗa waɗanno kam ceppal on ko ɓuurma hanguede o fiyat piggal baral o fiyanma min cikkoton kam mi bandi min mi yiiɗa gorko hay goto min ko yera min oɗo probléme fof ko bulla e addani kam ɗum bulla e addani kam ɗum ni rewirnoyam no ara no jooɗo no yewtno ha no yara sikkam noɓɗom te mi noɓani mo eyyi ha yara wi séri kam gaddana yimɓe probléme tan e dewlu mumen eyyi joni janggo ar galle janggo eyyi janggo sah janggo mi sikani par ce que janggo il faut mi yalta quoi eyyi janggo wontade janggo wawa arde ala janggo wawa kono après demain mi sikkani après demain hay après demain wawa arde an kam moori an mate ko yer koko folma min ala ko dogata ñalawmaji ala kañum wa yoroɗo yoro so ɓooyi ɓuuɓat te miiɗa ɓuuɓa lahangal so ɓuuɓi tan joni yeew mi nanima janggo eyyi mami arɗo inchallah janggo de janggo félicitation ma yiyam to félicitation ma andu min e yoro félicitation min dogata walla yoro dogata eyyi par ce que kanko demgal o jogui demgal an oto wat enquête o janggo sa ari mam totte 8000 min mam ƴettu 8000 mi tottuma ɗum cadeau ganduɗa 8000 o bo ma waw ƴettu 3000 codoya weduru moƴƴuru non an yoro min mi haɓata yoro miɗo jogo ɗum ɗon weduru yen leggal yen ndiɗon min watta ɗum ɗon yoro mi fiyanmo ha o leelo ko probléme tayi kanko yoro o suusa kam eyyi o suusa reedu o suusa kam nde yoro o famani mo fam joni won noon mo wat regretté won noon ko heewi inchallah won noon moori won noon tokor mi weltima no fewi inchallah janggo 8000 ma min jogui ɗum inchallah e dow noon no an e dow e condition no condition ɗum ɗon oto waɗa enquête yoro tan sa naati comme d'habitude mon amour ala probléme mon amour eyyi o jeeya mon amour wiyat mon amour ma bi mo ñama min ñanen mi yeehi ha mi wi fama woni gaz lacrymogène am gaz lacrymogène min ñan hen wi noon fama yidde ko muusi ɗum an oto wat enquête ha janggo inchallah a jarama eyyi janggo eyyi ma yiyam 17 heures pile arta to subar tan eyyi yiyam arde tan haare kam haɗa welde suba ko yasne no jaaha o boy noon nandani cuusɗo joni yerode o boy watti miijaɗo